Tulde Male, Fuuta Tooro. Hedde waktuuji 9 subaka, Geddaaɗo haccitiima lacciri haa reedu heewi, wakkiima jalo mum, fayi gese, wondude e ɓernde mettunde, omo miijoo ko gasata. Hay mburu tan ɓe mbaawaa dañde kacitaari. Hannde ina famɗi kacittooɗo lacciri. Sinno wonaano hersude mo yimɓe ɓe, sinno wonaano hersude mo yimɓe ɓe, Geddaaɗo wontaano remde. O finano subaka gooto tan, o jola e Njaga Njaay, o faya Dakar. Kono noon, so goonga, o yiɗaa ɗaccude neene makko gooto e galle. O yiɗaa wiyeede omo jaasi giƴiiko en. Hay o heddoo e galle omo yiyee ñande fof ɓuri. Kono holko ɗum nafata? Omo sikki tan ɗum alaa battane. Ellee omo nanannoo yimɓe ina mbiya, so galle baaba añanaanima baasal, hoto añan ɗum yeeweende. Kono addi bone kay, so o yiɗii yahde Dakar, holto o dañata paas? Jooni, heen sahaaji hay 400 walla 3 ina nawa neɗɗo Dakar, neɗɗo o ɓooyat e laawol, kono ko hiiri hiiri ko fof, joomum waaltoyta ko Dakar. Kono holto dañata hay sinno ko 300 e huunde? Geddaaɗo ñalli gese haa tisbaar, arti galle, kono hay daro o waɗaani toon. Nde o yettinoo gese, Geddaaɗo jooɗinoo ko e les lekki ngooti, woni e miijaade kadi ko gasata, ko gasata. Omo wiya e nder ɓernde makko, miin mi anndaa tan no mbaɗanmi haa mi ɗanno. Neenam yiɗaa mi ɗanno, mawniraaɓam so wonaa Kummba jiɗaa mi ɗanno. Kono baasal, joote, yawaare ngaccataa kam so wonaa mi ɗanno. Kono neenam haalii goonga de, so mi ɗanniima, hoto ngaccanmi mo? Eh, so o yiyaani mi tan, so o yiyaani mi tan, ma o heɓoy to Aminata Dikel. So mi artii ɗanngal, mi mahana mo terrasse, mi resa debbo, mi huufna mo, mi itta yawaare, joote, kam e miskinaagal. So Geddaaɗo miijiima mahde terrasse tan, ɓernde nde welto, weyto, ngati jooni kuɓeeje simo, tawa ko sennge puɗɗiima heewde e wuro ngo, kono terrassuuji kam keewaano no feewi. Leegal maɓɓe ngal, hono leegal hirnaange, jogii tan tawo ko terrassuuji ɗiɗi. Hay ɗiin ne cuwaano bileede tawo. So wonaa leegal funnaange, alaa to terrassuuji gasɗi ngoni. Ko ɗum waɗi heen sahaaji ɓeen ina keewnoo wasoraade ɗum. Heen sahaaji Geddaaɗo ina fela hoore mum e miijooji mum keewɗi ngam yiɗde dañde geɗe keewɗe e dumunna daɓɓo. Maa taw omo heppi, o suwaa yahde hay nokku tawo. Ko suka joom sukundu ɓaleeru kurum, tee joom sukundu ɓaleeru jommbaani dañal. Kono noon dee kam so dañal fadii dananɗi, leeli. Kono jaaki mo kay, mo alaa hay tuuba moƴƴa, mbele ina foti hoyɗude ɓoornaade costume? Comci ɗi o yiyata artooɓe caggal leydi ɓe ina ɓoornoo, haa teeŋti noon ummotooɓe Waalo Fenndo ɓe, baaloowo siyeede haa toɓo silta, mbele ina foti miijaade ɗuhaade e terrasse? Kono mo jeyi koyɗol, neɗɗo kay ina waawi waɗɗaade mbabba ñande fof, kono hoyɗo ina joli e ndiwoowo. Hay gooto tan jeyaa koyɗol. Mbate wonaa ko ɓiɓɓe remooɓe meeɓe tan hannde njolata e avion-ŋaaji ina kaalda e kammu? To ɓeen ndewi ɗo, kanko ne o ronkaani rewde ɗoon. Ɓeen ne de ngadorii ko koyɗol, koyɗol Amerik, koyɗol Gabon, koyɗol Itali, koyɗol Waalo Fenndo. Fof tan de ko koyɗol. Nde ɓooynoo hoyɗannooɓe ɓee ngoonɗini ko njiyatnoo e koyɗi mumen ɗi. Nde yahnoo kadi haa ɓooyi, koyɗi ɗi ngonti goonga e goonga. Koyɗol makko ngol ne ina waawi wontude goonga no koyɗi heddiiɓe ɓee ni. Jooni, Ɓeen lolli, ɓe nganndaama banngeeji fof, kanko so wonaa neene makko e wanndiraaɓe makko rewɓe, alaa gannduɗo mo. Kono kala tan nde koyɗol makko ngol wonti goonga, ma o annde, wonaa tan e denndaangal jookli wuro ngo, kono kadi e nder falnde nde fof. Geddaaɗo haa jooni ina jooɗii ɗo jooɗinoo, ina miijoo ko gasata. O miijiima haa o tampi, jooni o ummiima, o dariima, o weddiima gite makko baŋ yo baŋ. Naange dariima e hoore. Huunde nde fuɗɗiima wulde jaw. Kala to o ƴeewi, o sooynotoo ko yimɓe ina turi, ina ndema. O hersi. O turi kanko ne, o fuɗɗi remde. O waɗi paaf, paaf, fodde hojomaaji seeɗa. O darti, o turti. Nde ɓooynoo seeɗa kadi, o soppini, o tuggi jalo e leydi. O ƴeewi paɗe dalli ɗe o ɓoorni ɗe, o tawi ko ɗe taƴƴe. Ellee haa laaɓi. Hay ko o ɗakkunoo ko, koko ɗakkiti. Jooni Geddaaɗo dariima kadi, kanko fof omo warñi, omo wiyi cebek. Omo ɓoorni pancaŋ, omo waɗi ɓanndu meeru, omo fawi simisel makko tunwungel e leydi. Omo darii, omo jogii jalo e junngo. Nde ɓooynoo tan, o ayni jalo, o rutti to lekkel makko, o jooɗtoyi, omo fada haa tisbaar yona, o hoota. Hannde, ma yumma ko fewjanii mo paas, o ɗanno, o faya Dakar, walla o fewjana hoore makko, ko gootel e ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi. Geddaaɗo ñalti, o tawi kaakon makko fof ina mbaɗa e boowal, ina liira e naange, hakkunde galle, galle mo ngannduɗaa alaa tugaaje, alaa ɓalal. Kala ko waɗa e hakkunde galle he, way kono waɗa ko e mbedda ni. Gila tan e daagel makko, ngaflayel makko, sakkosel makko, haa heɓi pantalon makko gooto mo o joginoo. Fof sara ko e hakkunde galle. Wonaa kaakon makko tan liira e boowal, kono ko denndaangal ko yummakko joginoo e kaake ina weja e diŋral galle. Ko nii ɓe ngoori kala nde toɓo silti. Ii, jam ñalli ɓinngel am. Hoto jam ma woni? Hoto jalo ma woni? Baarol Aaw salmini ɓiyum wondude e naamndal nde o yiinoo wonde Geddaaɗo artiraani jalo no oon heewnoo waɗde kala nde arti gese. O ƴeewi Geddaaɗo no feewi, oo ɗoo kañum jaɓaani ƴeewde mo. O jokki haala makko wondude e daangel maayngel. A jaabataako mi noon kam, miin kaaldoowo e maa o. Aɗa selli? Wooroo neene, mbeɗa selli, mbeɗa wiyi kes. Hay dara tan mi wondaani, so wonaa tan ko mi tampuɗo. Geddaaɗo wulli e daande yummum, e dow yummum, yaaɓani naatoyde suudu mum ngam ɓoccitaade e haala oon. Ii jam, ka tampuɗo haa waawaa salmitaade? Ko calmittoomi, mbete wonaa ko naane tan ceertuɗen? Geddaaɗo dinki daande. A gaynii demal ngesa, ngesa ba gasi? Ngesa ba gasi, wonaa ko hikka de. Ii jam, ka tampuɗo haa a waawaa salmitaade? Ko calmitton, mbate wonaa ko naane tan ceertuɗen? Geddaaɗo dinki daande. Yummakko wiyi, a gaynii demal, ngesa ba gasi? Ngesa ba gasi, wonaa hikka de. Wonaa hikka, so wonaani hikka, mande wonata? Ko kewi? Geddaaɗo wiyi, hay dara, so wonaa tan ko mi ɗannotooɗo. Yummakko deƴƴi wondude e yiilde hoore, jiilgol jurminiingol. Caggal leƴƴanɗe seeɗa, o wiyi, ɗaccu tiiɗde hoore ɓinngel am. Gite yumma puɗɗi ngaalnude gonɗi, o jokki. Ɗanngal wonaa ko men, yaa suudan bottaari ndi, bottaari ndi Anna addannoo men nan toon ƴefta. Geddaaɗo jaabaaki yummum. O addoyaani bottaari ndi. Yummakko wiyi ndiine kay. Omo darii hakkunde galle. Omo hucciti e kaake cariiɗe jooni. O naatani hoccude ɗe gootel gootel. Yummakko waɗi koyngel, koyngel ari, darii e sara makko, wii mo, "Ɓinngel am, bamma heddi ko e ɗanngal. Bamma Haaruuna ne ronkaama yo artu. Alaa fof ko mi nanaani heen. Alaa fof ko yimɓe ɓe mbiyaani mi heen. Alaa fof ko ɓe keddani mi heen, keddani mi." Omo haala gite ina njuppoo gonɗi. So goonga noon, Baarol Aaw ina tampi. O natti jarde e leegal maɓɓe ngal hay huunde. O waɗi ɗum ko gila tan nde joom galle makko maayi. O wiya omo wattane e miñum oon, hono Haaruuna Jaw. Oɗo ronkaama yo artu. Yaajiino wonde ko ɗum haɗnoo oon artude. Ko ɗum ne kadi haɗi oon neldude walla winndude. Ko kanko boom adinoo salaade mbattiigu ngu, ngati Belli e Haaruuna ina ngoɗɗondiri to bannge duuɓi, kono Fuutankooɓe ngondaaka ɗum. Ko oon tan joom galle makko joginoo miñiraaɗo baawnooɗo ƴettitde mo. So oon luttii walla ronkaama yo artu, ko sabaabunde makko. Yimɓe ɓe nganndaa hoddiro walla mataw eɓe nganndi, kono ɓe ngondaaka. Kala ko heɓi neɗɗo, ko to yimɓe ummorii. Kala kadi ko neɗɗo waasi, ko sabu yimɓe. Neɗɗo waawaa tinnaade haa dañana hoore mum, neɗɗo kadi waawaa welsindaade haa waasna hoore mum. Fof ko yimɓe. Aɓe keewi weñondirde e ko seernaaɓe maɓɓe kaalanta ɓe ko, wonde huunde fof ko hoddiro. Geddaaɗo ina hoccatnoo kaakol mum, darii, ƴeewi yummum, wii, "Aan alaa ko mbaɗɗaa hay batte. So baabam Haaruuna artaani haa jooni, ko kanko welaa, ko haaju makko. Kono yimɓe ɓe njiirata ɗum ɗoon, njiirata ɗum noon. Ɓe mbii ko miin haɗi mo artude. So ɓe mbii noon ne, wonaa goonga. Te so ɗum fof yawtii, ɗum fotaani addande ma wiide miin mi ɗannotaako." Yummakko wii, "Alaa wondi, so a yehii, hol mo keddottoomi yantude heen? Kala ko heɓ ma, mi wonaa daɗoowo heen." Geddaaɗo wii, "Keddodoɗaa e Allah, nganndaa kadi kala ko heɓi mi ko hoddiro." Baarol deƴƴi. O ƴeewi ɓiyiiko fodde hojom. Caggal ɗum o rumti, o addonoyi oon bottaari mum. Geddaaɗo ne renndini kaakon mum fof, naati nder suudu mum. Yummakko addi bottaari. Geddaaɗo yalti, ɓe potti hakkunde galle. Geddaaɗo heɓi bottaari, jooɗiima takko huɓeere, woni e wottaade. Ina miijoo mataw bappaaño makko yiɗaa mo no oon yiɗira yummakko ni. Kala tan nde o winndi oon ɓataake ngam yiɗde walleede no o ɗannori, oon jaabotaako. Oon meeɗi jaabaade mo ko laawol gootol, hay ngool ne ko nelal hunuko wonnoo. Oon wii mo yo heddo e galle, o huufa yummakko, yo anndu hay gooto goɗɗo huufantaa mo yummakko. Kono holno o huufirta yummakko so tawii o waawaa hay ñamminde oon walla holtinde ɗum? Haala haalaani kam safrude oon so rafaama. So tawii tan ko goonga bappaaño makko wallitaani ɓe hay batte. Oon kay so tawii waawaa jogaade galle o, oon kam ko famɗi fof ronkaani barjitaade ɓe seeɗa, joo e joo fof. Gila oon ɗanni ko laawol gootol oon meeɗi neldude ɓe 4000. Te ɗum wonnoo ko nde baam makko sankii nde, ndeen ne de oon yoɓaani diminna, ronkaani wune, rokkaani wune. Alaa fof ko baaba makko waɗanaani oon, kañum fof e wonnoode miskiino. So haalde goonga, ina wayno ko baaba makko nehi oon. Omo nanatnoo wonde maama makko gorko, jibinɗo baaba makko, maayii gila ko ɓooyi. Kala ko oon ɗaccunoo, ko baaba makko roondinoo. Ina jeyaa heen Haaruuna. Hay yahde oon Gaboo nde, baaba makko heedaani heen caggal. Kono so ɓe njooɗiima hannde, eɓe ñalla noon, walla eɓe mbaalda noon, tawa eɓe njogii gonanɗo ɓe ladde, ndaw ko haanaani. Ina wayno leegal maɓɓe ngal fof ko galle maɓɓe o ɓuri tampude jooni. Hay so o remi, o dañataa. Ɗum ko kiite walla ko kuddi? Ko e makko woni walla ko e yummakko woni? Geddaaɗo waawaa seerndude heen hay huunde. Jooni omo anndi tan geɗel gootel. Ko ñohotenoo e galle maɓɓe ko o watti haalaneede ɗum haa o nana. Yimɓe ɓe, so ɓe ngalaa mo ɓe njiiruma, ɓe kulataama, ɓe kersataama. Hannde ko jawdi ma tan walla doole ma ndanndat ma e yimɓe ɓe. Kanko noon alaa heen fof ko o jogii. Ɓe njehii nii haa ɓe mbii so baam makko maayi, ko sabu makko, ko innireede mo Geddaaɗo nde addi bone. Ko baaba makko rutti e jaahilaagal ngal ko addani ɗum maayde, maayde bonde. Ɗum ɗo ko Ceerno innattunooɗo baaba makko o rewi ɗoon. Oon wii, so tawii geddannooɓe ɓiɓɓe makko ɓe ngeddii Geddaaɗo, ɓe ngeddaani baaba mum Geddaaɗo. Yawaare ɓeydiima, joote keewii, baasal jaaliima, gonɗi njuppiima. Holno o waɗata haa o itta ɗum fof? Holno o momtirta hannde gonɗi yummakko e Anna mo ngannduɗaa kala nde ari e galle he hootata ko ina woya? Korom. Geddaaɗo gasni wattaade, o tawoyi yummakko to jooɗinoo, ina wayno naƴƴo ni. O jooɗii e leydi, o sawndii oon, o wiyi, "Neene, so goonga mi yiɗaa ñallude walla waalde ɗo janngo. Waɗ feere mi daña hay sinno ko 400. So ɗum alaa, maa mi yaaru koyɗe haa nde njettiimi Dakar fof, walla haa nde maaymi e laawol fof." Yummiraaɗo wiyi, "Alaa, yo Allah suur, yo Allah sur maayde e laawol, yo Allah sur, woɗɗina. Haalat jam ɓinngel am, wondi mi natti waawde muñde ɗee joote, so goonga. Mbiɗa noon, ka jahoowo tan. Sa yehii de, alaa ɗo ɗaccata min tan gooto e galle, elle mo jibinaani. Neene, mi ɓooyataa so Allah jaɓi." Geddaaɗo yiɗi deeƴnude ɓernde yummum. "Alaa, aan kay ngannduɗaa tan ka yehi, kono a anndaa nde ngartata. Miin noon kam, ɓerndam deeƴaani hay seeɗa, kono noon mi ɗaccii e juuɗe Allah." Ɓernde Geddaaɗo boni seeɗa. O fuɗɗi yurmaade yummakko, ɗaccude mo yummakko, kañum tan gooto e galle, elle mo jibinaani. So haalde goonga, ina ñawi ɓernde, kono noon alaa no wattoo. So o ɗannaaki, ɓura bonde, ɓura yurminaade, ɓura hersinaade. Wondude e yummum e galle ina woni sagata gorko, tawa alaa ko waawi waɗande ɗum hay huunde, ɓuri bonde e hersinaade. Ɗo yahanoo e ɗo artanoo fof, Baarol Aaw ñamlaniima ɓiyum 500, Geddaaɗo fellitii hejjude, ɓe kaalanaani hay gooto, so wonaa Anna Dikel. Oo ɗo waali woyde haa weeti, kañum e yummum. Eɓe nganndi Geddaaɗo fayi ko e caɗeele mawɗe, ngati ɓe ngalaa hay koreeji ɓalliiɗi to oon fotata jippoyaade Dakar. Huunde wootere tan ɓe njenanaa, ɗum woni Geddaaɗo ina joginoo sehil mum gooto mo fijjatnoo ko ɓooyi e cukaagu mum, oon woni ko Dakar, ina waɗa siiraas. Ni woni ngal ɗo damal gasi, en naatan damal biyeteengal Caaroy Dakar. Geddaaɗo ñalli jooɗaade kadi ñande heen haa hiiri, dañaani hay 90 mbuuɗu e siiraas mum. O weltaaki hay batte. Omo wondunoo e sukaaɓe woɓɓe, ɓeen ko famɗi fof ina njippodoo e 300 walla 4. Kanko gila o fuɗɗii haa ñande heen, o meeɗaano yettaade hay sinno ko 100 e ñalawma. Giƴam, hannde de kadi ñalawma o ko bonɗo mo Allah bonni. Geddaaɗo woytanii sehil mum hono Sannda Faal, ballunooɗo mo haa o watti waɗde siiraas. He, ko dimanche o waɗi ɗum? Sanda Fall eti deññude ɓernde sehil mum. Dimanche, wona dimanche kay, min kay ñande fof koni. Sehilam, hoto yaaw saalidde. Huunde nde wona noon, wona noon yaawiri. Huunde nde ko ma wonda e muñal noon. Huunde nde wona noon yaawiri. Holko njiɗɗa wiide? Min gila ngarmi, mi ronki renndinde hay 400 timmuɗi. Ngam mi nelda neenam, yoɓa paas mo ñamlinoomi o. Holno ɗum ɗo muñorto? Sanda Fall haaldi seesa wi, ma arde hoto heppu. Min kay mi heppat. Mbeɗa anndi to o woni fof. Hamme capaato nana poña mo. Te o foti yoɓde on o capaato kuɗaaɗo ko 1000. O capaato ɓii ɗoone. Kala ko ñamluma e kaalis, o sowata ɗum ko laabi ɗiɗi. Ɗum ko laawol. Wona laawol kay. Kono ko min mbaawi heen. Ko kanko tan gooto jaɓata ñamlude kaalis. Joom bitikaaji heddiiɓe ɓe, so wonaa marchandise, njaɓata ñamlude. Hay marchandise ne, so a alaa gonanɗo mo caggal leydi, a heɓata. Ɗo ɓe kaalatnoo tan, haa geddaaɗo sooni gorko gooto ina ara, ina fayi e maɓɓe, ina welni faɗo mum wooto e junngo, ina ɓoorni wonngo ngo. Ndeen gorko o yettiima ɓe, o fayi to geddaaɗo, o haaldi e makko e jolfe. Geddaaɗo jaabii e pulaar, Sanda naati heen ngam yiɗde wallude sehil mum. Gorko o yiɗi ko ñootaneede faɗo mum. Geddaaɗo noon suwaa taw waawde ñootde. Sanda heɓi faɗo, o haaldi e gorko, ñootani ɗum faɗo mum. Ndeen o gasni, o totti njoɓdi ndi geddaaɗo. Oo ɗoo wiyi ina saloo. Sanda wiyi mo, "Giƴam, nanngu mbiimi, ɗum ko aada amen, puɗɗotooɗo ko ma walle." Geddaaɗo jaɓi 40, wayno kersuɗo ni. Waktu joyaɓo yoni, geddaaɗo ina jooɗii e baŋ, kanko e Sanda, omo ɓoorni tuuba jiin, mbaɗba gudde gudde. Jiin o ko buleejo, bayliiɗo ngam tuundi. Omo jiimi e taabel tokosel pawangel paɗe bonɗe haa waɗi joowre. Ma mbiya o jiimi ko e jinnde. Omo ɓallini hoore makko catalon taton siras, ɓaleejo boɗeejo e mo ɓawlaani wojjaani. Ko noon ne borosaaji ɗiɗi, ɓaleejo e boɗeejo. Omo ƴefti koyngal makko nanal, omo fawi ngal e dow ɗo kiliyaneeɓe makko ɓe pawata koyɗe mumen so ina ciirane. Omo ɓoorni simis mo haako ñebbe, daande simis nde fof ina tunwi haa boni. Ko ñande heen woni ñalawma 11ɓiijo mo geddaaɗo fuɗɗi e golle siras nde o yetti Dakar nde. Geddaaɗo fayi leegal gootal caggal yombol biyeteengal Benna Barak. Ko toon o tawi Sanda Fall ina wondi e sukaaɓe nayo, kamɓe fof ɓe ngondi ko e suudu wooturu. Eɓe njoɓa 2000 ko aldaa e ndiyam e courant. Sukaaɓe nayo ɓe fof so pinii ndawata ko Dakar, Sanda kañum ina jogii palaas to Caaroy, Tali Jallo Picci, hedde mbedda cinéma, caggal juma Caaroy, ummaade Pikin. E jamma makko gadano e Benna Barak, geddaaɗo ɗaanaaki haa weeti. Suudu ndu ina faaɗi, ina famɗi, ina wuli. Ɓowɗi ina mbayi no leydi, matlayel ngel o lelinoo ngel ina ɓoomti haa takki e peron. Ko ngel lelnde gooto, kono ko kanko e Sanda leldotoo heen. Hay gooto e maɓɓe waawataano hay ɓoslitaade. O miijii e ɓernde makko, so tawii ko nii Dakar wayi, hay Fuuta samori ɗum. Toon kam ko famɗi fof ina yaajani hoore mum. Ndeen weetii, geddaaɗo wii sehil mum, "Wooro, hanki jamma mi ɗaanaaki haa Alla weeti. Kono aan mbaalɗaa ko harde, a tinaano e ko tinannoomi ko hay batte." "Ko tinannoɗaa?" "Ko tinannoomi so wonaa nguleeki ɓawɗi kam e ŋato ŋato." Sanda jali haa serkiti. Geddaaɗo jermini, futtini sehil mum gite, wii, "Iijam, ko jali ɗum ne?" "Ma nattu nguleeki ɓawɗi e ŋato ŋato, kaɗ ma ɗaanaade." ma nattu giƴam. Ko woni ma nattu? Holno nattirta? So nguleeki e ŋato ŋato cafrotaako, ɓowɗi kam ina cafro? Mate en mbaawa diilde arkillaaji, yantude heen seeɗa mi faɗɗo, ko adii nde weetata? Alaa fof ɗo henndu naatirta, mbate pallanteeje uddittaake ɗo. Sanda kadi jali, o wiyi, a meeɗi yiyde pavillon-ŋaaji ine ndiilee ɗo e Dakar? Ko haɗata? Mbate wonaa arkillaaji diileteeɗi Fuuta ɗi fof coodatee ko ɗo e Dakar? Foftin hoore ma, ka koɗo tan, so ɓooyii ma woowtu, te pallanteeje nguddittaake ɗo sabu hulde banndiiji. Hulde banndiiji? Geddaaɗo moosi, o jokki. Holko banndiiji mbaɗata ɗo? Holko njogiɗen ɗo? Holko ɓe mbaawi dañde ɗo? Ɗo ko Benno Barak, banndiiji njawaani hay huunde, wuyɓe ina mbaawi tawde en ɗo, piya en, keɓta hay seeɗa mo njogiɗen, muñcan, so ɓooyii ma nattu. A yii minen fof min ngoowti, wonaa nguleeki, wonaa ɓowngu, wonaa ŋato-ŋato, alaa heen fof ko haɗata min ɗaanaade, so wonaa tan heen sahaaji min coodata ko lekki ɓowɗi, kono won e amen njiɗaa cuurki lekki ki. Ɗum ko goonga. Jooni Geddaaɗo watti ɗaanaade haa weendoro, ndeke bone ina ngoowtee. Waktu jeeɗiɓiijo yonii, Geddaaɗo e sehil mum naatanii taggude. Geddaaɗo fuɗɗiti woytanaade Sanda e yiɗde jokkitde haala ka kiliyaan gorko naane o taƴnoo ka. O wiyi, Hammee Capatel waddunoo e neenam lajal ko yontere wootere. Te mbeɗa anndi so yontere nde timmii, o heɓaani kaalis makko, wuro ngoo fof ma heƴ heen. Giƴam miin de, sinno wonaano mi neldii koreeji am ko ɓooyaani ko, ma mi tottanno mo kaalis, timmitina 1000. Yantude heen, lewru ndu maayii haa gasi, alaa e sago min njoɓa ko adii le 5. Mbeɗa faami jooni kay, mi anndaa tan no mbaɗanmi. Aɗum jiiɓi hakkille, aɗum jiiɓi hakkille am so Allah. Sanda deƴƴi jaabaaki, Geddaaɗo sikki wonde Sanda yiɗaa goytaali makko keewɗi ɗi. Kanko ne o deƴƴi, nde ɓooynoo seeɗa, Sanda heɓɓitii wiyi, "Aɗa anndi no mbaɗaten?" Geddaaɗo ƴeewi mo ko aldaa e jaabaade. Sanda jaabii hoore mum wiyi, "Ma mi ñamlano ma 600, mbaɗtaa heen 400, neldaa." "C'est bon." Geddaaɗo jaabii, "C'est bon, moƴƴi." Jooni ɓe mbambi saakiyon maɓɓe keeci, ɓe payi croisement Tali Jallo. Ndeen ɓe njettiima ngam yiɗde ƴettude car rapide faade Benn Barak. Ɓe nanataa so wonaa Yombol. So ooɗoo sahaa yontii, hay gooto waawaa dañde rapide faade Benn Barak laawol gootol. Rapidaaji ɗii fof njolnata ko haa tournal Yombol. So ɗi njettiima toon, ɗi njippina yimɓe ɓe, ɗi njolnita kadi yimɓe woɓɓe faade Benn Barak walla Malika. Njoɓdi ko fotnoo wonde buuɗi 10, wonta 20, Geddaaɗo noon e sehil mum njiɗi yoɓde tan ko buuɗi 10. Yoɓde 20 hakkunde Yombol e Benn Barak ko bonnude kaalis. Kamɓe noon, ɓe ngalaa kaalis mo ɓe mbonna, ko ɓe ɗanniiɓe. Geddaaɗo e sehil mum padii haa tampi, kono ndañaani rapide paaɗo Benn Barak laawol gootol. Nde yahnoo haa ɓooyi, Sanda wi sehil mum, "En njehii, en takkiima tali." Geddaaɗo jaabii, "Njehen." Ɓe pokkitii, ɓe takkiima tali Yombol o, ɓe ndewi caggal rapitaaji ullooji e maɓɓe cuurki gasoil, aɓe moyla, aɓe tokño gite, mbedda o ina niɓɓiɗi. Alaa ko yaynotoo heen so wonaa lampaaji werlaaji ɗi walla ɗi galleeji e bitikaaji. Alla e mbedda o faaɗde, yimɓe ɓe ina njillondira e otooji ɗi. So neɗɗo selii kallu o tan, hay sinno ko fodde siɓre, naatata ko e galle. Ko ɗum waɗi sahaa e sahaa fof, car rapide wonaa tan ina sela, naata e galle, kono kadi ina urñoo haa nder cuuɗi, feroo toon yimɓe wonnooɓe e dow leece mumen. E nder yolnde hakkunde nde, kammu o ƴiiwi, henndu fuɗɗii wuttude no feewi. Wonnoo ko e lewru siilto, woni septembre, yimɓe ɓe puɗɗii dogde, ina ndiirana rapitaaji. Ɓe heen ina cela, ina naata won e galleeji ngam ɗuhoyaade. Heddiiɓe ɓe ina ndoga no doole mum potirnoo. Ɗum ɗoon fof ko añde leppude. Nde ɓooynoo seeɗa, kuuraa kuppi, niɓɓere ɓeydii. Ɗo ellee kuuraa suusaa toɓo. Kala tan nde ƴiiwi, kuuraa kuppat. Jooni so wonaa lampaaji otooji ɗi, alaa ko leernata tali o. Digaali e toɓo ngardi laawol gootol. Geddaaɗo e Sannda njettiima Tournal Yombol, ina leppi cebek. Toɓo ngo ɓeydiima heewde, ngo waɗti juurtude no feewi. Ɓe pelliti jolde ko heddii e yolnde nde ko. Jooni ɓe njolii, ɓe njooɗiima wondude e limce maɓɓe leppuɗe. Ndeen ɓe njettiima to ɓe njippotonoo, to Benn Barak, hono teere Sotrak. Ɓe telli, Sannda ɗacci Geddaaɗo yawti, fayi galle, kanko o soodoyi hiraande, hono palaat gooto mo dakiñ, jaroowo 60, hono no woowi waɗde kala nde ɓe njippi. O soodori feccere kaas warga mo buuɗi 10, mbuus suukara conndi mo buuɗi 10, e haɓɓere naanaa nde buuɗi 2. O soodori kadi lekki ɓowɗi ki buuɗi 10. Omo naata galle, toɓo ngo ina silta. Ɓe kirtiima, ɓe mbaɗi ataaya, ɓe leliima. Woɓɓe ɓee ne njofti. Ndeen weeti, Geddaaɗo fini, findii e maɓɓo, ngati cuurki lekki ɓowɗi ki waali ko farkude mo haa weeti. O safriima ɓowɗi, kono kadi o faggitiima rafi goɗɗo. Ɗum ɗo fof noon yanti kadi ko e caɗeele ñakki. O fuɗɗiima nimsude, kono ɓernde makko waajii mo, mo muñaani cuurki heɓataa ƴulɓe. Omo nanannoo yimɓe ina mbiya noon, o artiri hakkille makko, o felliti muñde kala huunde. En naatanii damal jooɓiwal inneteengal ummaade Columbus faade New York. Ummaade Columbus faade New York. McDonald ko gooto e callalle galleeji mawɗi ñaamirɗe e leydi ndi, biyeteeɗi fast food, woni ñaamde yaawnde. Galleeji ɗi noon, ma mbiya ina njogii kaawis, ngati so neɗɗo woowi ñameele majji, wonta woppude. Waɗi ɗum ko neɗɗo ina ɓeydoo ñaamde ñameele ɗe tan, ina ɓeydoo heyɗude, haa teeŋti noon ko ɓe mbiyata ko hamburger. Ɗum ɗo ko mburu eeɓatee e hakkunde, waɗee teew, caggal ɗum ɓeydee heen ñama ñama goɗɗo cafnoowo, ɓeydoowo ñaamde. Ko wayno tamaate, mayonnaise, basalle, poobar, ñamoko, tamaate, ketchup, moutarde, salade e ko nanndi heen. So neɗɗo meeɗii, ɗaccataa ko ma gasa. Geddaaɗo noon alaa ko fonndi hamburger. Omo waawi wuurde ɗum ñande fof, ko aldaa e waylude. Ko ɗum o ƴetti. Ndeen ɓe naati McDonald o, Sannda kañum ƴefti ko gertooɗe. Oo ɗoo ne, gila o ƴetti ɗo e leydi ndi, alaa ko fonndi gertogal. Wooroo boy, ko aan yiɗi gertooɗe? Geddaaɗo yani sehil mum. Ndeen ɓe ndewi e doggol yimɓe haa ɓe njetti e jeeyoowo gooto. Geddaaɗo naamni hamburger. O naamndi Sannda ko yiɗi ƴettude. Oon wii mo, "Hoto naamno mi, aɗa anndi ko ƴettanmi." Geddaaɗo jokki e tooñannge mum. "Waylu seeɗa, ndaw ko yiɗi gertooɗe." Hay ngoor kay. Ñande fof gertooɗe. Ñande fof chicken. Mbata Afrique Central alaa gertooɗe? Sannda wi, "Ina waɗi kay, kono wonaa moni fof Ñaamata ɗum ɗo noon kam, cikin ko hay huunde, ko hay batte, way tan ko hono yarde ndiyam ni. Kono sa reenaaki ɗe mbatta joggude e nder reedu ma ndu. Geddaaɗo joofi reedu sehil mum. O ɗo wii mo so yiɗi, jeeyaw maɓɓe o ko debbo tuubaak daneejo tal, mo sukundu raneeru tal. Omo ɓoorni wuteyel buluus boɗeyel coy, no heddiiɓe yeeyooɓe ɓe fof ni. Ko noon ne, omo waɗi kap boɗeejo e hoore. Sukundu makko ndu, Alla e juutde, ina haɓɓa haa weelti caggal. Omo yaara hedde duuɓi 19. Omo dari, omo ƴeewa geddaaɗo. O ɗo ina haalda e sannda ko gasata. Omo fada. Yeeyooɓe heddiiɓe ɓe ina keñoo, ina njaha, ina ngara. Nde ɓooynoo seeɗa, debbo o weddii geddaaɗo konngol ngam naamndaade mbele gasi. O wii, "Is that all?" Geddaaɗo yaafni e wiide mo, "Oh, I'm sorry, ma'am." O wii yo on tottu mo kokka gooto e Fanta gooto. Debbo naamnii mo kadi, "Eat in or take out?" Geddaaɗo jaabi wii, "Eat in." O holliti debbo o wonde ɓe nawaani ko ɓe coodi ko, ko ɗoon ɓe ñaamata ɗum. Suka debbo o haalani geddaaɗo coggu ngu, geddaaɗo weeɗi mo ɗereeji ɗiɗi, gootol ngol dolaruuji 20 e gonngol ngol 5. Suka debbo o heɓi, haali e daande mawnde, mbele ma geddaaɗo en nan. $25. O fooɗi turwal, o fawi toon ɗereeji ɗiɗi, ɗereeji ɗi, o yaltini ɗereeji tati, mo heen gooto fof $1, wondude e huunde e kanjara daneejo, ina jillondiri e boɗeejo. O weeɗi ɗum geddaaɗo wondude e mooso yooɗngo, o haali, o yaadini heen, "Thank you, call again." O yetti geddaaɗo wondude e ɗaɓɓirde mo waasde wayrude ɗoon. Geddaaɗo ƴetti ɗereeji ɗi, ɗacci ɗoon kanjara o. O ƴetti palaat makko, sanndaane ƴetti mo mum. Geddaaɗo ardiima, sanndaane rewi heen. Ɓe ndeggondiri haa ɓe ngari e taabal ngal jooɗaaka. Ɓe njoƴƴini palatuuji maɓɓe, ɓe njooɗii, ɓe puɗɗii ñaamde. Omo heppa ko ɓe njooɗotoo tan haa Sannda naamni sehil mum Moosi, "Giƴam, ko kaaldanɗaa e debbo o?" Geddaaɗo wi, "Hol debbo? Hol debbo? Debbo daneejo tal jeyannooɗo en o. Hay batte ko wonno? Alaa wondi mi yii tan o moosantuno ma ko gasata?" Geddaaɗo jali wi, "He boy, o moosanaano mi de. O moosantuno ko dollar." Geddaaɗo jali wi, "He boy, o moosanaano mi de. O moosantuno ko dollar. Wona bonni Afriknaaɓe ne, so debbo moosaniiɓe tan ɓe cikkata ko nobo. Boy, take care, rento koy, ɗo wona Afrique Centrale de." Sannda deƴƴi, haalaani hay batte. O turi e palaat gertooɗe makko. "Boy, ɗum de woni koye toɓde." Geddaaɗo fuɗɗiti haaldude e sehil mum nde o yiino ɓale weeruuji ñaamirdu ndu ina toɓɓita baade boowal. O jokki ko adii nde Sannda haalata huunde. "Ɗo ina waawi toɓde haa siilta, tawa hay gooto tinaani." Sannda wi, "Ko haɗata? Ɗo yimɓe fof ko taarnaaɓe. So wonaa ɓale jamɗe tan, ko ɓale weeruuji, hay huunde tan neɗɗo ejataa." Geddaaɗo ƴeewi sehil mum, ina ŋappa hamburger mum. O haali wondude e weltaare mawnde, "Ah, jamma men hannde o de ina seerti no feewi e jamma men dimanche. Bale bale ngarmi Dakar hakkunde Korosma Tali Diallo e Benna Barak. Aɗa siftoro?" Sanndaane ƴeewi mo Moosi wi, "Mboɗo siftoro kay. Jammaaji ne keewi kono potaani, ko haalooɓe Pulaar mbii noon. Min mbiimi ko leyɗeele ne keewi kono potaani. Hannde de sen njalti en leppataa. Hannde de en toɓetaake haa mbayanno waalɓe jamma cofel e kalumbam? Aan ne wonaa gootum? Ah, wonaa gootum kay, booy. Ko ɗum de waɗi mi wiyde yo Allah waɗ barke e Amrik. Ƴeew tan jammaaji men ndunngu to suudu men Benna Barak. So toɓiino tan, huunde ko tel, tel, tel. Hay sinno ko mbaadon seeɗa wannoo, walla wis wis, cikkata ko jooni arduwaas o daɓɓito, fukko e dow ma, e dow ma. Heen sahaaji boom cikkata asamaan o e hoore mum ko juulɗo. Arduwaas kay ko jam. Mo dañi arduwaas kay dañi haa heewi. Kuɓeeje men ɓakke Fuuta ɗee noon. Geddaaɗo jali, omo waɗi hunuko makko ko haa heewi dak hamburger. Omo jogori junngo makko ñaamo ngo hamburger o, omo jogii e junngo makko nano ngo fursetel tokosel daneyel dalli. Omo ñiɓa ɗum e French fries, hono pompiteer cettaaɗo haa sewi, cahaaɗo haa yoori kos, baɗaaɗo lamɗam haa safi. Omo ƴakkira ɗum gootel gootel. Ndeen o moɗi, o wiyi, "Boy, kuɓeeje men ɓakke ɗe kay, alaa ko haali haala majje, tawde miin kala nde toɓnoo, mbaaldannoomi ko gite kecce haa weeta, miin e neenam fof." O deƴƴi ellee gonɗo e miijaade. Caggal leƴƴannde seeɗa, o jokki ngol ɗoo laawol wondude e suno. "Miin booy, haawimi kay ko maamiraaɓe men ɓe, mbete kamɓe ɓe nganndaano so wonaa ɓakke. Aɓe potnoo anndude ɓakkere wonaa hoɗorde duumotoonde. Hay hoɗde e leɗɗe ɓuri hoolnaade hoɗde e ɓakke. Leɗɗe kam toɓo heewataa walla ɓooyataa e ndiyam haa saaya. Ƴeew ɗoo, aɗa yiya huɓeere no woorunoo, tawa alaa ko mahiraa so wonaa leɗɗe. Ɓe mbaɗa heen hay étage, etee to men won ko ɓe ndonkunoo ko wonaa leɗɗe. Ko jooni kay ɗe peƴƴaa haa laaɓi, ɗe mbaɗaa ƴulɓe. A meeɗi yiyde étage ɓakke? Miin de, so goonga, mi meeɗaani yiyde." Sannda kañum ina turi e ko ñaamata ko. O haalaani hay dara e ko Geddaaɗo haalata ko. Geddaaɗo jokki. "Ƴeew miin booy, mbeɗa haawaa boom no nguurduɗen nguurndam ɗam waylotaako." Sannda turi, ƴeewi mo, wiyi, "Hol ko njiɗɗaa wiyde?" "Alaa, wondi ko en potaani maayde heege noon. Won ko mankirɗen ko wonaa leydi e ndiyam, kono ko jalel tan e jabbel, gila e maamiraaɓe haa yettii en. Arɓe fof ndewata tan ko ɗo rewanoo. Ƴeew, mi nanii Amerik alaa ko nawi ɗum dow so wonaa demal. Kono noon, wonaa enen de, ko ardiiɓe men to bannge politik." Sannda deƴƴi, jaabaaki. O woni e ƴakkude gertooɗe makko. Ellee mo yiɗaa nande ko Geddaaɗo haalata ɓe ko e ko haalata maamiraaɓe maɓɓe ko. Geddaaɗo jokki e yiɗde muññitde hoore mum. Kono ɗum fof de, Ameriknaaɓe ngittanii kam ɗum. Miin kam haa laaɓi cer. Mbeɗa sikki tan hannde kala takkiiɗo e am, so toɓii tinata. Mi haalaani noon kam neenam jibinɗo mi o. Booy, yo Allah waɗ barke e Amerik. Ƴeew funeeɓe am hannde. Cikkata ko aduna goɗɗo alaa. Cikkata ko aduna goɗɗo alaa, walla aduna goɗɗo meeɗaano woodde. Ko ɗum ɓe potata sikkude, sabu ko ɗum tan kolluɗaa ɓe, ko Amerik kolluɗaa ɓe. Ko ɗum waɗi ko Amerik tan ɓe njiyata, ko goonga maɓɓe. Ɗoon tan portable Geddaaɗo soni, o wiyi wondude e mooso: "Ah, mbeɗa anndi ko gooto e maɓɓe. Ko ɓe njiɗi inɗe maɓɓe ko." Caggal nde o fawi ko heddinoo e hamburger ko e taabal, Geddaaɗo naatni junngo e jayba buhal jean mum, o yaltini portable makko, o ƴeewi e dow heen, o ƴeewi Sannda, o wiyi: "Mi haaliino ko kamɓe." O hippiti portable, o faani ɗum to hunuko e nofru, o wiyi wondude e ƴeewde montoor makko junngo: "Hello? Allo, jam hiiri Kaaw Maas? Ko miin Aminata." "Ii jam, a suwaa ɗaanaade haa jooni? Aɗa anndi heure jonɗo?" "Mboɗo anndi kay, hiirii no feewi de kam, kono ɗoyngol alaa ɗo hannde. Ɗoyngol alaa toon hannde, ko kewi? Ko lenngi mbaali leegal funnaange. Oh yeah, mo lenngate, mo lenngante? Abbas. Abbas, hol Abbas? Abbas gooto, a anndaa Abbas, miñum Salif Sy. Yeah, mi anndi no neenam waɗi. Hoto funeeɓe ma, hoto funeere ma? Neene Baarol ne selli, funeeram ɗaaniima ko ɓooyi. A majjaani mo kanko ko gertogal tan. Aminata jali. Hey, ɗaccu gertooɗe koy. Won mo ngondumi ɗo yiɗa gertooɗe kaale. Geddaaɗo ƴeewi Sanda moosi. Eh, moni on? So wonaa Sanda Faal, o moni ɗo jiimi e korle gertooɗe omo ŋola. Hayyo Sanda, wii mo yo neldam heen. Aan kam aɗa waawi yoɓde ko kaalataa ko. Sa kuppaama de ko aan heen. So mi kuppaama tan njoɓaa kadi. Aɗa anndi no mbaɗatnoɗaa. Eh, haal haaju ma. Eey, ko min. Eey, ko ko min mbino ma ko tan, ko faati e wuro Alhajji, ko minen ɗiɗo fof mbaɗa ndeyale, ko ɓaawo janngo samedi woni cuddungu. A wiino ma won ko nelduɗaa min, so min ngari e yaade. Hu, ko onon njiɗi dollar. Hol onon boom, hol ndeyale? Eey, mi nani, ma mi neldu janngo. Hey, listen, heɗo. Mi anndaa koy, min ngoni ko e laawol faade New York. Alaa anne kaaw, ma sooyam, neldu min janngo tan, ndaña baraaji. Ko min waɗooɓe préparation mawɗo no feewi sanne. Te a majjaani yummum funeere am ko toon jeyaa. Kaaw ma sooyam, min njiɗi waɗde koko hay gooto meeɗaa waɗde. Aɗa anndi aan a famɗaani, ndeen noon geɗe ma fof potaani famɗude. Geddaaɗo moosi, ɓernde makko ɓuuɓi. O weltii sanne e ɗiin ɗoon konnguɗi. O ƴeewi Sanda, o tawi oon ne ina ƴeewra mo laaci yitere. Gite maɓɓe kawri, o ƴeewti portable makko ko juuti seeɗa. Ellee jiyoowo heen joom suudu makko, o wiyi, "Ok, ma mi neldir on janngo Western Union. Mi salminii funeere ma, mi salminii neenam. Alaa, waɗ ɗum MoneyGram." "Ok, mbaalen jam, kaaw ma sooyam. Good night, baby." Geddaaɗo hippi portable mum, o ƴeewi kadi Sanda, o fuɗɗiti ƴeftude French fries makko, kono o ƴeftitaani hamburger o. O udditi kokka makko, o naatani yarde. Nde ɓooynoo seeɗa, o wiyi, "Boy, Aminata na salmin ma. No waɗi? Omo e jam?" "Mbaalen jam, kaaw ma sooyam. Good night, baby." Geddaaɗo hippi portable mum, o ƴeewi kadi Sanda, o fuɗɗiti ƴettude French fries makko, kono o ƴettitaani hamburger o. O udditi kokka makko, o naatani yarde. Nde ɓooynoo seeɗa, o wiyi, "Boy, Aminata na salmin ma. No waɗi? Omo e jam?" Koye cuddungu ɓe ngoni. "Yee, o wiyi de ko Abbas suddata. Aɗa anndi Abbas kay?" Sanda moosi wiyi, "Aan a anndi Abbas saka min, min ngondi Afrique Centrale seeɗa." Geddaaɗo deƴƴi, turii ellee miijotooɗo. Caggal leƴƴannde seeɗa, o wiyi e daande les, "Mbeɗa anndi ko Salif waɗanta mo huunde fof. Mbeɗa anndi ko ɓe pewjata. Ɓe njiɗi ko foppaade mi, kono ɓe mbaawaa. They can't." "Aan ɗaccu ɗum, Salif Sy waawaa waɗde ko mbaɗataa ko, o enndataa ɗum boom." "No, boy, aan woni ka anndaa Salif. Kala ko mbaɗmi, o wiyata ko omo waɗa ɗum. Cuddungu makko yawti, alaa ko waɗi heen ko maantini, ko ina haaltee janngo e jam. Miin mi suddii, mi waɗii ko hay gooto meeɗaa waɗde. Ɗum koko betti mo. O etotoo ko waɗde hono ɗum walla nii ko ɓuri ɗum, kono o waawaa, o tampat tan, o jogoraani waawde ɗum haa abada. Never, never, I say never. O jogoraani waawde ɗum. Waɗde fooftin hoore ma, giƴam." Sanda yiɗi waajaade mo, kono Geddaaɗo jokki e duku mum. "Mate a tinaano hare amen, hare étage nde? Mi tinino kay, ndeen hare kay alaa fof ɗo heddi. Mi suwaa mahde étage, o wiya omo maha étage. O fayi, boy, alaa giƴam, mo jeyi étage, mboɗo sikki jeyi étage tan ko joom kaalis. Sanda haali ɗum ɗo, ƴeewi sehil mum moosi. Geddaaɗo jaɓaani ƴeewde mo, elli e konngol mo jeyi étage ngol koko metti mo. Nde ɓooynoo seeɗa o wiyi, "No, boy, jooni hare hakkunde amen nde ɓuuɓi, ko ɗum saabi o yiɗi ko ummitinde wonde, o yiɗi ko yoftaade, mbeɗo faami mo no feewi sanne, no feewi boom." Geddaaɗo deƴƴi, o ƴeewi Sanda ko juuti seeɗa, omo fada ko oon jogori jaabaade, mbele oon ina jogori wallitde mo. Sanda kañum ina turi, ina ŋola bibje e korle gertooɗe mum. Ndeen ɓooyii seeɗa, haa o anndi hay huunde oon jogoraani jaabaade e ngoƴa makko ka. Geddaaɗo haaldi daande les, "Let's go, en njehii." Sa gayni, of course, hono hojom o hafti, o ari, o jiimi e Sanda. "Hee, mi suwaa gasnude ŋolde taw." Sanda turti, o hooyni Geddaaɗo. O yi'i oo ɗoo ina artiri yeeso seeɗa. O fawi wibjo gertogal ngo o joginoo e palaat, o naamni, "Ko woni? Ko wonata? En ɓooyii ɗoo tan. Mbeɗa anndi en ndañataa hay juulde." "Alaa, wonaa ɗum." Sanda kañum ne artiri yeeso, felliti haalande sehil mum miijo mum. "Aan ko nii tan mbaaɗaa. Kala ko ƴettuɗaa, yo mi abbito heen. Hay sinno ɗum waawaa wonde. Kala ko tekkuɗaa, yo mi walle roondaade, hay so ɗum gasataa." "Boy, njehen. Mi wiyaani so wonaa yen njah. Sa wallaani mi roondaade ne, so mi foolaama pooleɗaa. A majjaani Salif Sy e wondiiɓe mum, kala ko waɗi, kala ko omo waɗa, ko haa o hoyna en." "Ah, ɗaccu ko kaaltaa ko waayi. Mi sikkaani." Sanda haali ɗum ɗo hafti foti e sehil mum. O wi omo yaha, Geddaaɗo wi mo, "Hee, palaat ma o noon?" Sanda darti wi, "Ko woni heen? Nawen kedde ɗe garbage, te Fanta ma o ne a yaraani." Kamɓe fof ɓe mbelni palatuuji maɓɓe, ɓe njuppoyi ɗum to nokku gooto keblanaaɗo jinnde sara yaltirde. Ɓe njalti McDonald o, aɓe moyla, ɓe payi to werlaa maɓɓe. Ndeen ɓe paandiima hedde meeteruuji seeɗa, Geddaaɗo yaltini coktirɗe. O ɓoɗɗi butoŋel gootel tokosel, huunde nde siiki, jayli oto o kuɓɓi, dame ɗe ngudditi, kamɓe ɗiɗo fof ɓe pooɗi dame, ɓe njoli, ɓe njooɗi, ɓe kaɓɓi pafti maɓɓe. Geddaaɗo naatni coktirgal, o yiili werlaa o huɓɓi wondude e diiraali. O itti mo e parking, o waɗi mo e reverse, o tellini fereŋ junngo o, o yaɓɓiri accélérateur o seesa, o yaari caggal haa o yalti ɗo o lombinoo ɗo, o yaɓɓi fereŋ, o nawti mo to driving, o yiilti, o fayi kallu mawɗo gooto e maɓɓe fof ina sekani goɗɗo o. Mataw kaaɗen ɗo haa ñande wonde. On koofnaama tedduɓe banndiraaɓe tilimɓe.